abin da ya ba mu Abdusalam Abubakar on wolwanta tefoɓe kubaruji ha sare laamu lesdi Nigeria wato Asorok ɓawo gidal mako be ardiɗo lesdi Nigeria bo horejo kawtal ardiɓe lesɗe ECOWAS. Ha gidal hande majum ni wattam gidal Abdusalam be tokkal muɗum waɗidi be ardiɓe soje en tuccinɓe laamu ha lesdi Niger. On wolwa dow tawangal ardiɗo hukuma dogginki ECOWAS wato Aliyu Traore be Malam Nuhu Ribadu sawro Bola Tinubu dow ko larani rento. Ha jahangal Abdusalam be tokkal muɗum arandewal ni ɓe keɓayno nasaraku yidugo be nanta ardiɗo soje en tuccinɓe laamu ha lesdi Niger ndin. E noy jahangal moɗon ngal bo? abin da ya ba mu sha'awa daga wannan ko fottani amin ha yaadu nduɗo ɗum omti dammugal bolidal ha soje en ɓen andini nda wakkatire nde ɓe ngatta dow laamu. Ayi ɗo waddi hujja ɗum ardiɓe ECOWAS warata joɗa wi'a min jaɓai nda ko min giɗi. Amma kadi be non fuu soje en ɓen ɗo wi'a sarti duuɓi tati. ECOWAS bo wi'i a'a aɗo yi'a ɗum famran bo? Za a samu haske mana ai ka san kowa ɗum famran ngam a andi wakkere fuu haɓanan yo'ugo bandum amma haragare to Allah muyi ɗum famran. Ba shakka za a samu. Allah yadda. Aɗo yi'a ɗum lutan hutinirgo be sembe soje bana no ECOWAS wi'ata bo? Ba dai wanda yake so ya wani amfani da wani ƙarfi. Wala giɗɗo konu boliɗe sulhu ɗum min gaɗata be maɓɓe to Allah muyi nasaraku heɓoto. In Allah yadda za mu samu mafita. Jotta kam ni wi'an dammugal matotiral omti hakkunde General Tchiani be ECOWAS. Haala famral ngal haɗata hutinirgo sembe soje hakkunde bakkeje ɗen ɗiɗi bo balɗe on tan tammi hollugo. Iga sare laamu lesdi Nigeria wato Asorok, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.